jam gen waali fini wiyete min ñande Dewo 12 Seedto 2026 ina hawre 24 humtoran ujunere temedde nayi capanɗe jeeɗiɗi fergo konnguɗi daɓɓi fuɗɗorade cas wortoro nden wiyete noon koko neɗɗo ƴetti ko neɗɗo fuɗɗi tawi hakkillaji yimɓe fof ina hen ngam jomum hebbinde hen haala walla hollude hen ina tiiɗa ɗum caggal ɗum neɗɗo o welsido elle wona kañum wonno Duɗal Pulaar Murtuɗo JOOB yo jaam ñallu ñallen nder hen.